Voilà, salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwroma kala inde mum, yettore mum. Mi salminama kala ko joɗori. Mi salmina, mi lanndo fof so woni no e jam. Haray minen kadi meɗen e jam. Min hewti ɗo e jam. Haray hannde kadi en hewti ko émission men Article 224. Haray salminen wonɓe sabu haa hewtuɗen ɗo ɓen hannde. Salminen kadi régie jooɗiiɓe ɗo ɓen. Salminen caméraman ɓe e technicien ɓe e kala wonɗo ndaago Jama TV o saa'i men ɗo. Haray salminaama. Hiɗon anndi hannde en hewti 2023. Hannde hiɗen e le 20 mai. Le 20 mai 2023. Haray salminen mo kala e ko wontiri e ko waata ndaarigol men. DJ Lamzo Article 224. Hiɗon anndi noon hannde ko ambiance total. Ambiance total ko ɗum ambiance total. Hannde ko fija jala woni ɗo, wonaa fija ama. Fija ama e fija jala fof ko gootum. Salminen mo kala innde mum e yettoore mum. Haray hannde kadi hewti ko Article 224, DJ Lamzo Waya Den. Hiɗon anndi ko weli kon no weli. Haray men ndaaren Baba Samba arten ko plateau men. Wanno hannde noon vraiment kala no faalaaɗo noddugol, waawi naatugol, haray numéro téléphone affichaama ɗon. Hiɗon anndi waawi noddugol, tanton, noddon, yewtidon e DJ Lamzo Article 224. Wowlen fii ko woni feƴƴugol Lagine, e ko woni feƴƴugol Sénégal ɗo kon, e ko anndanɗaa hoore ma Guinéen ɓe no jooɗii ɗo, ɓe alaa kaydiiji, annda hoore ma vraiment ɗum kadi en ɗon yettugo fii ɗum ɗon. Parce que on waɗi, sa faala kan policeejo yawma, walla goɗɗo go yawma, si ɗa ƴetti kaydi ma ndin, hara hiɗa waɗi valable. Mais a yi'ay ɗo buy no jogito kaydi, hara annda valeur kaydi mum on. Te la waawi innugol ma kaydi, kaydi no ɓuri valeur. Hay neɗɗo mo annda hoore ma, mo welduɗa, weldugol e police ala kaydi, ko zéro non. On faami? Haray ɗum kadi fof en ngarta e fii ɗum ɗon, parce que no woodi buy ka jooɗiiɓe ɗo, ambassade men o woɗɗa ɗo, il faut que ligganten kadi fii no heɓiɗen kaydiiji. Ɗon anndi kadi, DJ Lamzo Article 224, haray may ndaaren Baba Samba arten ko plateau men, plateau men Article 224, émission DJ Lamzo haray, hiɗon anndi. Ma en régie. Haray ɗon anndi ko Baba Samba, kan kadi, yo Allah hirno mo yaafo, ɗon anndi kan kadi vraiment hari mo ɗo mo waɗde ko foti, ko weli, mais vraiment balɗe ɗen juutaali. O yi ka, kala ko yiɗa waɗi o anndi ko Allah, mais kan kadi men toronto mo, yo Allah hirno mo yaafo, kan kadi ko Mali ɗo feƴƴini, ɓe acciti mo Guinée, ɓe ko toon ɓe waawi mo marugol mo. Baba Samba kan kadi vraiment hari mo waɗde ko foti ko labba, hari mo waɗde préparation album makko, mais o yi hoddirole Allah ari, e yaade noon ari tun, haray ko en anndi ko woni o daali ko Allah. Haray en waawi mo hirnagol yaafo, ndaaren kadi piiji woni dargol. Haray ɗon anndi, on waɗa numéro téléphone on, waɗon 78 116 88 82, waɗon 38. Waɗon 38, waawi noddugo DJ Lamzo en direct, wolon ko faalɗon kon, men waɗa noon. So woni meɗa waawi, so men waɗa, men inna men waɗa. Way ɗon anndi yetta baɓe ɓen. Hannde kadi mi arani yetta baɓe ɓen. Anndi yetta baɓe ɓen ko ñawlotooɓe suuɗo quoi. Anndi yetta baɓe woɓɓe ko bippugol tun. Haray salminen ɗon kadi kala wonɗo e ndaarugol e o saa'i men ɗo, DJ Lamzo Article 224, salminen ɓe Mali ɓen, ɓe Mali ɓen, salminen ɓe Mali Wora ɓen, ɓe Dugun Tunni ɓen, ɓe Touba ɓen, salminen ɓe fota fota wona seeɗa, salminen kadi ɓe Fanga ɓen, o anndi ɓe Fanga ɓen kadi, Fanga salminen fota fota wona seeɗa, salminen kadi ɓe Yiɗar, Yiɗar pakkeeji, salminen ɓe fota fota wona seeɗa, salminen kadi Union Termese, jooɗiiɓe ɗo e Dakar. So nani association Union Termese on, yaade combien de commune, commune maɓɓe on hino ɗuuɗi no yaaji, kamɓe kadi vraiment, bientôt kamɓe kadi ɓe jooɗo e Dakar, ɓe waɗde tournage molnaaɗo ɗo e Kennedy, o anndi, min kadi faame ɗon, ɓe kunnaaɗo ɓe ndaale, ngajirtaaɓe ɓaawo haade bientôt enen e maɓɓe ɗo ko plateau, ɓe haalde e maɓɓe ko honɗum feƴƴugol toon, ko honɗum feƴƴugol Termese, ko honɗum jeune ɓe woni waɗugol, e ko honɗum talan, honɗum ɓe jowti, e ko honɗum ɓe fewndini. Parce que ɗon anndi, DJ Lamzo Article 224. Salminen noon kadi Hajja Balde Pita. Salminen mo fota fota wona seeɗa. Salminen kadi Binta Balde, Binta Balde Kolobane. Salminen mo fota fota wona seeɗa. Kamɓe ko menen bokki ɗon e Kolobane on. Salminen kadi ɓe Grand Yoff ɓen. Salminen kadi ɓe Pikine ɓen, ɓe Tivaouane Peulh, ɓe TP, ɗon anndi TP Malika. Jammugel, Sevi Koutan, Sevi, awa, ɓe ɗon kadi fof salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen kadi ɓe Rebeuss ɓen, Rebeuss. Ɗon anndi Rebeuss kamɓe kadi ɓe ɗon, se salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen kadi ɓe Leeluma, ɓe Timbi Madina, yette Bari ɓen, e yette Jallo ɓen, e yette Sow ɓen, e yette Jawne ɓen. Salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Hani ŋaccal hay gooto. Ɗon anndi kadi DJ Lamzo Article 224. Ɗon anndi tous les samedis, hiɗen ko émission men Article 224, DJ Lamzo ɗo. Ɗon anndi ŋaccal hay gooto. Haray ɗo waawi naatugol noddon ko numéro téléphone affiche ɗon on. Waawi yeddugol DJ Lamzo 224. May ndaaren Petit Ba Jooma Barki. Eɗon anndi Petit Ba kan kadi vraiment mo Petit ko moom. No vraiment grand jon, minen mi ɗan Petit ko grand min tan, parce que anndi de heccuɗo ma no heccu ma ɗum, mais vraiment grand jon joɗɗo e lagge no waɗde vraiment ko foti ko laɓa. Parce que anndi goɗɗo sa golli, golle ɗen ɗe wowlay. Faami? Salminen ɗon kadi, salminen ɗon wana mo kala. Kamɓe kadi ɓe jooɗi mbaɗen suivre, ɓe jooɗi ɗo e Médina Fass. Salminen ɓe Fass ɓen, salminen kadi Wela Bingawal, Rue 25. Salminen ɓe foto foto wona seeɗa, salminen kadi esiraaɓe an no Wela Ceke. Kamɓe kadi ɓe jooɗi ɗon e Médina Rue 43, salminen ɓe foto foto wona seeɗa. Haray men are ndaaren Petit Ba, hiɗon anndi DJ Lamzo, Article 224, hannde hiɗen ɗo. Hannde ko ambiance total min on, so on nani ambiance total, acca mawɗo, acca paykun. Kala naatuɗo noddi o haray ko kanko jeyi affaire on. Parce que sa nani ambiance koko welnata ɓernde. Sabu on nu, yo souciji ɗin ɓuyto ko hooreji men. Anndi menen, menen ɗuuɗi souci. Menen ɗuuɗi souci, ko ɗum woni problème on. May ndaaren Petit Ba, régie, arten ko plateau, ko plateau men, Article 224, DJ Lamzo, may. Nati wana huɗaaɗo, eɗon anndi neɗɗo daali. Sa yiɗi moyɗuɗa on ko ma jeeja. Sa jeejaali tun on sonkay tun, sonkay tun, wacce to jokka goɗɗo. Batton ten, batton kosse. Non, Petit Ba accu ɗum ɗon, ɗum ɗon duwaka. Vraiment ko watta ko no laɓa no foti. Vraiment min sa min mo suɓinjel artiɓe waɗoɓe poɗo men ɗo, walla ngel ngombo roi on ɗo. Non, non, lan anndi, hay, mi accirta on ɓaawo daal. Lan daal Petit Ba mo, parce que ko yimɓe to ko, woodi, no woni moto goɗɗo mo yimɓe ɗon, neene, fii neene. Goɗɗo alaa wa neene mum, wa neene mum jaara. Salminen foto foto, salminen nenan jaara. Parce que sa nani neɗɗo, kala ko wawata waɗugol, ba ma no añama, neene ma yiyama, wona feetuɗo, neene ma anndita ma, hiɗa ma, nodda ma, loota ma, ɓurna ma, ɓarna ma, wala ɓanita ma, la añatama kañum. No wowɗa, hono wowɗa, neene ma añatama. A faami? Baaba noon no waawi wikkagol ina ko ɓiɗɗo gorko yo jokkan hoore mum, ko yiɗo o watta. Mais neene ma daal, ɓay tun no hiɗuma, no wayno ko ɓernde no anndi an vraiment ko kamɓe jeeyuma. Kamɓe no wawɗa wattugol wo. Sika amoowo ba, sika himoowo ba, sika comédienjo ba, sika yaroowo ba, sika suloowo ba. Neene ma daal kañum no wontiɗa o. Ɓe jeemay, ndaargo sa accay, mais ɓe accitataama ɓaawo. Parce que anndi ɓe yiɗuma haray. Tonoɗe neene men jaara, e wata ko neene men jaara. Parce que neɗɗo a laawan neene ma. Kala ko wata waɗugol ko aduna ɗo, kala ko wata fijugol ko aduna ɗo, wa neene ma alaa ɗum ɗon. Parce que ko ɗum waɗi, ko kamɓe bambi en, looti en, anndini en ko noon, ko noon honno jogiti en. Sa nani hannde a hewti ko hewtuɗa, walla ɗa wola e médiaji, walla ɗa wola e téléji, walla ɗa wola e radio, walla ɗa waɗa clipaji, walla ɗa hima, ɗa ama. Ko sabu neene ma, sina neene ma, ko nun, ko nun, ko nun watta. Haray alaa fus ka, haray tonoɗe neene men jaara, haray may ɗon arten, salminen grand Kaba, Kaba Dollar, kan kadi vraiment ɓe waɗen suivre, ɓe connecti ko Jama TV, ɓe ndaarden, haray ka salminen foto foto wona seeɗa, salminen Kouyaté Fass, Baben Kouyaté Fass, salminen ɓe foto foto wona seeɗa, kamɓe kadi vraiment ɓe na pedi, ɓe ni Lamzo, vraiment meɗen ndaarde ko watta ko émission, mi na Baben ha affaire on ko fii mon, sa nani DJ Lamzo, DJ Lamzo wona, sa nani so wonare ko min tun no mi wattano ɗum ɗo, ko sabu jama on, salminen ɓe foto foto wona seeɗa, salminen kadi Baben Fodé, kamɓe kadi ɓe jooɗi ɗo e Médina, rue 25, salminen ɓe foto foto wona seeɗa, salminen kadi ɓe Timbi Madina ɓen, Timbi Madina, salminen ɓe DT, DT, ɗon anndi DT kan kadi accama e goto, ɓe Leyfita ɓen, Ibrahima DT, salminen foto foto wona seeɗa, kan kadi mo jooɗi ɗo e PDS, salminen Aliou Saro, Aliou Saro, kan kadi salminen foto foto wona seeɗa, en accali mo, ɗon anndi ko watta ko no foti no laaɓa, ɗon anndi ɗe balɗe ɗo kadi vraiment, vraiment ko woni yaltugo, ko woni yaltugo ni ni, ko woni ko téléphone an ɗo kon, walla ko woni yigol ko réseaux sociaux ji ni ni, vraiment artiɓe Guinée ɓe no wakkili. A yiya ɗo hara buy no mari tala, mi anndi ko ɓuri kon, haray ko wallitooɓe woni ɓe alaa, mais billahi wallahi, sa nani culture guinéen on, e hara exact, hino cartonné moƴƴa moƴƴa, aɗa wonɓe wallitagol ɓe no wakkili, no wonde walligol comme dar wona Ivoirien ɓe, woni walla comme dans Nigeria, sa ndaari wona Nigeria en, walla ndaari wona Sierra Leone, ɓeɗe ma anndi, buy ni no Sierra Leone ɗo, kamɓe musique maɓɓe on wala doole, mais hannde ndaaru kamɓe kadi ko ɓeyde, ko ɓe hewti ɗon. So yi hannde musique Sayfon mo yalti noon ni, vraiment Sayfon, vraiment mi waɗi mo o son ɗo, mi waɗi mo apprécié o e o son, e o morceau makko mo sakti yaltingol. Parce que ñando yimi o, mi annda, ñando yimi o dal sikke ko wona ɓuri welugol. Ay, salminen kan kadi, fota fota wona seeɗa. Eɗon anndi, salminen kadi ɗon, Kumfaji family, kam kadi ɓe jooɗi ɗo e Wokam. Salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen Paykun Saare. Paykun Saare kan kadi salminen mo. Fota fota wona seeɗa, en accali mo. Salminen Maymuna Bantingel. Maymuna Bantingel, salminen ɓe Bantingel ɓen. En accali hay gooto. Salminen kala wonde ndaarugol e taade, haray o nodde, o naade noddon. Ko 78 116 82 38. 78 116 82 38. Haray si ɗo noddi ɗon, ɓuyda télé mon on, waawi faamundigol. DJ Lamzo Article 224, hiɗon anndi en accali hay gooto e mum. Hiɗon anndi are ndaaren Morceau Sayfon, nouveauté makko mo e sakti yaltingol ɗe balɗe ɗon anndi. Sayfon vraiment, vraiment petit ngun grand jon kay na petit ngun grand jon ko watta kon vraiment du courage mo wakkili mo immintinde culture guinéen on vraiment parce que sa ndaari abonné ji ɗo mari ɗin walla visibilité ji ɗo mari ɗin walla ɗum ɗo ji ɗo mari ɗin hay goɗɗo ni e nder yimɓe laggine ɓen ala ɗum ɗon. A faami? Sabu on ɗum si ya daali ko kellanaɗa ɗon amu ɗon. Nini mo kellana yo wakkilu non o ama. Ɗon anndi haray may ndaaren morceau makko featuring makko kanko e oɗo arten ko plateau men wandi DJ Lamɗo Arti 224 haray wa naatugol no ɗon. Régie may ndaaren morceau Sayfon DJ Lamzo Wayaden. Wajiran, wajiran doy. Siko haaju an, ko mi welɗo ndaara. Ndaara ma mi jannga amugol goy. Hara wana amoɓe waɗoɓe ni ɓen, amoɓe waɗoɓe ni ɓen. Ko ma mi jannga amugol dal. Mi naata e siko woni ko concours danse, mi naata e siko woni mo ndaara na amoɓe. Waɗirani ko lungum waɗa ama, tawa hino ama yeejo, hara ko amugol dal. Noble on quoi, hiɗa anndi amugol ko façon ɗi, no waɗi amugol noble, no waɗi amugol dal. Comme yedde ba ɓen quoi. Hara ƴetti, wawi ƴettu ko goɗɗo ko ligne. Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa salam, allo. Allo, waay. Inde nden yettorɓe, hiɗo nodda men on to? Jam ñaajo. Jam ñaajo, on te jam ñaajo? Ala to, no ñaatanga? Jam to, alhamdulillah, grand frère. Oh. Ok, ko mbamo watta on konngol ɗo ɗon, ko émission Arti 224 DJ Lamzo. Ke men ɗon. Nenen Bobo. Nenen Bobo yombo. Madame sama grand bi noonu, ah. Ah, ban grand? Aïssatou Diallo. Aïssatou Diallo. Samnen foto foto. Diallo, Diallo. Aïssatou Diallo. Waaw. Mariama. E Mariama. E Mariama, e ombo jooni haray ɗon ko morto mi waɗa ma Google moɗon ɓe jam ñaawjo, mi hokkana ɓe jam ñaawjo ɓe. Petit Boy, ok, na won ɗo. E Stade Petit Boy. Ouais, Sale. Haray hiɗa jooɗi ɗon e jam ñaawjo, hiɗon ndaarde men moƴƴa moƴƴa ka. Ɗon ndaarde Jama TV moƴƴa moƴƴa. Haray daali, tous les jours, haray ɗo wawi ndaargol Jama TV. Kala ko feƴƴata Lagine, e ko feƴƴata Sénégal fof. Ndaarɗon toujours kay. Eyyi. Kala ko feƴƴata Lagine, kala ko feƴƴata Lagine, e ko feƴƴata Sénégal fof, si inchallah, ya ndaari Jama TV, a anday. Ko jam ñaajo. Ok, na won ɗo. Ah, ok, merci, merci. Lan, mi hokkani ɓe jam ñaajo ɓen fof. Ok, merci beaucoup. Haɗa en hokkani ɓe jam ñaajo ɓen. Ɗo anndi ɓe jam ñaajo ɓen kam, ɓe jooɗi, ɓe suivre ɓe ndaarde moƴƴa moƴƴa. E ɓe Kaolack ɓen, ɓe Tamba ɓen, e ɓe Sébikotane. O anndi jam ñaajo e Sébikotane no ɓadondiri. So nani jam ñaajo ko stade on woni ɗon, ko côté ɗo woni jam ñaajo. Takko ɗon da woɗɗondira e seeɗa. Haray hokkane ɓe fota fota, jooɗi ɓe ɗo, eɗo ndaarden ɗo e jam ñaajo, kam ken semden fota fota wona seeɗa. Salminen ɓe Tivaouane Peulh ɓen, ɓe TP ɓen, ɓe Malika ɓen. Harana an nane ko de bonno, harana amugol waɗani kon, hara ko amugol daali mono ɗon. Salminen ɗon kadi, an non landude bébé ɓe quoi, min ngara. Salminen ɗon bébé an, Kadiatou Grand Yoff. Salminen fota fota wona seeɗa. Salminen ɗon kadi, jaaja makko ɗon, e Fatima Gara, fara ƴette goɗɗo ko ligne. Wawen artugo ko amal ɗon. Allo? A mbuɗa télé on, mbuɗa télé on. Allo? Allo, mbuɗa télé on, mbuɗa télé on. Ok. Adi ɗon ko. Allo, waay, iɗo nodda men on to. Allo? Allo, oui. Waaw, inde nden e toon, iɗo nodda men on to. Nodda on Grand Yoff. Grand Yoff, on te Grand Yoff. Allo, oui. Iɗo nodda on e Grand Yoff. Grand Yoff. Ay. Ah, awa, ko on yiyo toon ɗon, e won ɓen ndaargol Arti 224 toon, e ko mba mi okkan toon ɗon. Ah, on ɗon no foti de. No waɗde ɗo ko foti. Merci, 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 frère. Haɗa ko fii mon. Ay. Eyyi, haɗa meɗen tamanti ɗo musique Sayfon. Sayfon na? Sayfon Balde, hara ko nouveauté on kadi. Sayfon Balde, hara ko nouveauté on ka? Eyyi, meɗen renti on ni, ni meɗen habbi kadi. Hiɗo renti men ni, ni ɗon habbi men. Ay. Awa, eyi, non, mbana ba yetta ɗon. Ah, ok, merci. Merci beaucoup. Haɗa kanko ɓe jooɗi ɗo e Grand Yoff ɓe ndaarden, haɗa ɓe tori ɗon Sayfon Balde, haɗa inchallah en ngara e maɓɓe. Haɗa ɗo wawi naatugo noddon ko 78 116 82 38. Naata noddon DJ Lamzo wolon ko fallon ko men waɗno anndi DJ Lamzo Arti 224. Tous les samedis, hiɗen ɗo ko émission men Arti 224 DJ Lamzo. Haɗa salmini noon ɓe jam ñaajo ɓen, ɓe Sébikotane ɓen, ɓe Jammugel ɓen, woni Jammugel kam vraiment ɓe ndaarde, ndaari télé on dal no e partout e nder Sénégal, no e partout, no e Gambie, no e Guinée, no e Côte d'Ivoire. Télé bi moom, machallah. Di nuyu sama mbokk sénégalais ñi nekk, xam ne man ak ñoom ñooy nekk chaque jour, di leen di nuyu, waa Rebeuss, di nuyu Diop Fall Mbëkk, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Alpha Oumar, di ko nuyu bu baax, di nuyu ñoo xam ne vraiment ñu ngi ñuy suivre Diama TV fii pour yéen la, du pour ñun. Nañu ngeen toog, ngeen seetaan, ngeen dugg na, ngeen woote na. Mafia bi yëpp, mafia pet bi, mafia pédesien bi yëpp, maa leen di nuyu, bàyyi ma leen, bàyyi ma kenn. Ay macca hay gote mo andi olo fojere menen ko men yetta baɓe, ko men yetta baɓe. Ara mayen ɗon, are ɗon, ɗon andi hiɗen torano Chef Balde e Star Pet Boy, mais mayen ɗon daren taw waɗamo kala pedoy koye ɗon, vraiment koye watte ko kadi vraiment koko foti ko laba. Ɗon andi samedi kadi vraiment hiɗen mari kadi woɓɓe go aroɓe ɗo, mais ɗum ɗon ko surprise. Samedi arowo ɗo inchallah, ɗon andi ɓe Maali wora ɓen, so nani Maali buy no humpa min lamso konto mi waɗi ndara kala anduɗo ko mi waɗi o yo naata nodda. Kala anduɗo ko mi waɗi o hande, hande kay la mari cadeau okketeɗo quoi, cadeau. Kala anduɗo ko mi waɗi ɗon sus yo naatu nodda. Onige hina mari cadeau, mi anda e joni. Haray ma ndaren waɗamo kala arten a joni haray ma ndaren ɗon e Star Pet Boy walla dal régie sayfon ko mbaɗal mo marda e mum ɗo o. Arten ko plateau men ɗon andi DJ Lamzo buynine ko mo Telimile walla ko mo Maasi. Haray wa ƴettu goɗɗo ko ligne hara pari ando. Allo? Ɓuy télé on, ɓuyte télé on. Haray ɗo wawi ɓuytugo télé o si noddon men, si soni tun o ɓuyta télé on. Si na ɗum télé on e téléphone no accodiri seeɗa quoi. Si wawa men yeddugol e amen. Kala wawɗo natugol nodda, a ɓuyta télé ma on taw bo pare. Sa ɓuyti télé ma on, après noon si wawi en famodirgol. Haray ko o yaltuɗo ka joni, salminama foto foto wona seeɗa. Haray si mo wawi natugol, wawi natugol. Yewten. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Allo, inde nden e yettono, ino nodda men on to? Alassane Bari. Ɓuyte télé on, ɓuyte télé on. Alassane Bari. Alassane Bari, ɗo nodda men on to? Ah, ene men, HLM Grand Yoff. HLM Grand Yoff. Awa, ko homɓe mbo kanta ɗon, ɓe HLM Grand Yoff ɓen fof? Ko homɓe mbo kanta ɓe HLM Grand Yoff ɓen? Non, ɓaya posani ɗon ko yimɓe mon question. Min kan a lanndo ma konto ɗa. Ah, min kadi konto mi waɗi. Mais joni mi posi question, mi tourni question, haray ko honno? Ha? Si mi posi question, mi tourni question, haray ko honno? Ah. Hare. Ko hare Alassane ka. Ha? So tourni question haray walla wallo en dow jam kadi. Ah, joni si mi lanndike mo konto mi waɗi, a ñalanga vraiment ko ɗo, joni ko ɗo mi waɗi, minama vraiment ko ɗo mi waɗi. Si ko Telimile mi waɗi. Si ko Telimile concan, si ko concan mi waɗi. O waɗa ko concan, si ko firiya, o waɗa ko firiya. Si woni ko Maasi ɓundu, o waɗa ko ɓundu. Si ko Bandinke tete, o waɗa ko tete. Min ko ɗo ɗo hoɗi min. Ko ɗo min hoɗi min. Ko Suuge. Wara Suuge. Wara Suuge ga? Ah, ok, merci, ala problème. Joni si ya mi pare émission, mi wala mi ande kombo gagné, si Allah jaɓi. Ah, ok. Joni hande kono falam. Ah, kono fala ɗon. Ko joni joni hande nana no Sayfon Boy. Sayfon ga? Ah, pourtant ɓe Suuge ɓen ɗon himoɓe, hina toon wona Laysen Timbi, wona Dabi Wora, Dabi Wora ko Suuge woɗi ka. Ya, mais ko Sayfon Boy fala men nana ɗon. Ah, ok, ala problème, merci, ala problème, Régie. Merci. Inchallah. Ok, merci beaucoup. Ok. Ok, Régie, merci. Ok, merci, voilà, haray ɗon wawi ko nato noddon. Andon ko haray oɗo woli Suuge. To ɗon andi Suuge, kanka ɗo woli Suuge. Haray si ya paro, émission on paroy, mi haala kombo gagné. Joni noon, en tant que noon, émission on voilà, mi haalda kombo gagné. Sa woli, mi winda, mi wallina, mi ganda vraiment nga woli Suuge, oɗo woli Suuge. Joni kadi goɗɗo kan nadde ko ligne. Hay wajade ko goɗɗo. Allo? Ok, merci, o yeeyi. Haray ɗe wawi kadi, kala na wawi noddugol, a ɓuyta télé ma on, si wawa en famodirgol, haray men ndaare morso goɗɗo kadi, arten ko plateau men. Mais hatta ha joni ɗo wawi noddugol, ɗo wawi hésitugol noddon. Mais hatta men jetta on, DJ Lamzo arti 224, on andi ko fimo. Kala nodduɗo kadi haali ko honto woni, men anda ko honno, honto DJ Lamzo hoɗi, ko honto e Guinée mi hoɗi, ko honto e Guinée mi iwi, ko honto e Guinée, waaw, fameɗen. May ndaaren, musique goɗɗo arten ko plateau men. Si seri bunguɗa laba, seri bunguɗa mari. No andi kettiro no ƴawde, no immade, no immade. Billahi wallahi tallahi. Har sa nani meɗen doga ya, ah, non, andi, mi yiɗa haalgo, si mi ari tun, Fof wonay ko hare oɗo kay komo Kundara. E wandi ko Tama Jala. Tama Jala noon anndi noon min kadi ko ma o tami ñalande. So woni ko mbuɗo tami dalan. So woni ko on tami, mais vraiment pedi kono mattalan. Haray Kundara kay ɓe arti jo hara ƴetten oɗon kadi. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. En faala ɗon Sayfon Balde. Sayfon Balde ka? Ha? Sayfon Balde, hiɗo nodda men on to, ina nen hetto, hiɗo nodda men on to. Allo? Allo, hiɗo nodda men on to. Ha? Hiɗo nodda men on to. Ready. Ok, merci, voilà, voilà, merci. Ɗon anndi oɗo ko Tama Jala. Pedi ko Kundara ɗo woni, vraiment artijo manda maɗo talent, mais vraiment kan kadi mo konta anda artiɓe anda ma vraiment no konta Guinée men. Parce que onon tan ndaari, wona nda, wona Mali. Ɓe heɓi ton artiɓe anda ma vraiment ɓe mari doole. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne, arten. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam, nala ton? Eyo, ina nen yettoon nen, hiɗo nodda men on to. Adama Julde Bari. Adama Julde Bari. Bo yetta ɓe Bari ɓe naaɓe bananaji. Na? Adama Julde Bari, ko honto on ɗo men noddugol? Ko Wakam. Wakam. Mi woniri. Honte Wakam? Na? Honte Wakam, cité avion walla cité Gorgui on? Non. Ah, cité avion on tigi ne o faam to mi kadi na o ñande. O waktu na lam min ton taw suwata. Ko on non non ñande. Ah, ok. Awa, ala problème. Ko musique on mbo yiɗa e mum, mais o kama. Non, ala problème. Hannde moom mi fokke mi waɗa affaire on quoi. Aissatou, o, goɗɗo goɗɗo bindi an o ko en watta mo musique Sayfon o keso. Ko inta ɗon nene o so jinama. Ah, nene on tampuno. Ay, ko ɗum mi haa ɗo nane min ni goɗɗo a ala ɓuri nene ma quoi. Kala ko waɗa waɗa wa nene, wa nene jaara ala. Awa gasi. Ah, ok, merci, ala problème oɗo. Wattano la Neysa Kindiya on nde o yeggitaani. Ala problème, nini ta mo man nouveauté duwaɗo yaltugo ɗe balle ɗo Aisha Kindiya. Hiɗon anndi vraiment kan kadi wadde ko laba men. Ok. Men adde son on, so Allah jaɓi. Merci, merci. Hara ɗon anndi ɓe Kundara ɓen, ɓe Termese ɓen, ɓe Saare Ɓoyɗo, ɓe Bajar. Kundara Bajar. Hara enen kadi, mais ana min onon kadi, e enen kadi fof goto ma. Hara eɗen mari artiji ande ma Tama Jala, men man pedin kon vraiment ko watta kono laba. O yi clip makko on, clip makko on ko extraordinaire. No foti no laba mo, no pedin ko moom vraiment ko wakkili. Hara ɓe Kundara onon kadi imme towno juuɗe. Nanngindiro no anndo onon kadi vraiment il faut que heɓa anndaade tan anndaade wona hay équipe nationale Guinée on. Aya tama Kundara no hino joua ton. Aya noon mo labbe no joua mo hay ɓe Maali ɓe hino joude ton. Mais mo Kundara yiyata ɗum. Mais noon hannde kadi vraiment pedin kun ɗo ko ila Dija Lamjo. Woni vraiment Dija Lamjo, ah, il faut que wallindire. Min no grand e wallindire so Allah jaɓi. Ɗum ɗon ko nokku goto goɗɗo men e wallindire. Moƴƴa so Allah jaɓi. Haray ma en arten e musique goo kadi. Haray ɗen torano nanen, musique Star Petit Boy. So woni régie, so woni a Paris ma ɗum. Ma en ndaren e goɗɗo goo. Haray salminen ɓe Grand Yoff ɓen. Fatima Grand Yoff. Salminen mo foto foto wona seeɗa. Salminen Hajja Aissatou. Hajja Aissatou. Salminen min kadi foto foto wona seeɗa. Salminen kadi, Wela Ceke Medina. Salminen mo foto foto wona seeɗa. Salminen kadi Aissatou ɗon boobo makko noon. Ɓeyngu an, non ko ɓeyngu an noon, ko mi salmina mo ɗon foto foto wona seeɗa. Haray ɓeyngu an, si wonɗa ndaarde, haray a waawi naatude ko nodda ko 78 116 82 38. Waawa naatugol amen en direct. DJ Lamzo Art 224. Haray régie ma en, arten ko plateau men. DJ Lamzo Art 224, Jama TV. Yandi feeti naylan, yandi bungi naylan, ɗon anndi vraiment pedingo ngo watta ko no foti no laba, kamɓe ka ɓe jooɗi ɗo wanamo kala, ɓe jooɗi ɗo e Medina, vraiment boɓɓen. So nani ɓeɗo nam kala e samedi passé ko enen e maɓɓe, ko enen e maɓɓe wonuno ko plateau men ɗo, Art 224 DJ Lamzo. So nani ɓeɗo ko kamɓe himani DJ Lamzo, Mister Mengama, min fijela baya. DJ Lamzo acca nañu dem, happy boje DJ Lamzo. Wa ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, allo. Allo, oui. Salamu aleykum, ina nen yettone, ina nodda men on to? Aleykum salam, miɗen nodda on Grand Yoff. Grand Yoff, ko moni, est-ce que na ɓe ngon kajatu ni? Hein? Est-ce que na ɓe ngon kajatu ni, walla kanko no? Kay, minen ko ɓe Ko on ɓe? Kunsitel? Kunsitel, ɗum ko Kundara ka? Ayo, awa, wi joni en heɓi artiste jo Kundara himowo ka? Ndena Bama. Tama Diallo, enen kadi vraiment, il faut que kirtiri Guinée on immito. Sa nani, ɓe Mali ɓe fof mari himoɓe, Labe ɓen, Telimile, ɓe fof ɓe mari himoɓe, ha lutti Kundara. Enen kadi, vraiment, en heɓi dal, pay ko markun doole quoi, vraiment. La hiroɓe Kundara ɓen fof, ha hewti Kunkukan, ha Gawal, la hiroɓe ɓen fof. Ha Busura ka. Ii, la hiroɓe to faray la weltani yo moƴƴa non. Kadi ɓe Gingan ɓen fof, ɓe Gingan, ɗa andi Gingan ka? Ii, kay la andi Gingan. A andi Termese? Ii, Termese. A andi toon fof? Iɗa andi Hamdallahi? Ii. Awa, awa, ay no jaka non kay siɓɓe jaka min ma jaka. Onon kombe on to? Ɗo, ni la waɗi vote taw, ni la voti taw. O tuma émission on baroti mi walla ko mi honto. Ko nde Allah andi toon fof. Ii, awa, jooni aɗa ɓe ngiwrino. Yo, iɗa andi Bandani ka? Ii, kay la andi Bandani, ha Telen Dama on ton. Ah, iɗa andi Kubiya, Kubiya ka? Ii. Lanni jooni garaw, jooni ara, merci beaucoup. Jooni mi hokka ma on son ɗon ka Tama Diallo ka, mo watta ka deuxième clip, clip fottuɗo dal. Ya, jooni mi ngiwrino, merci. Ok, merci, merci. Haray ko ni, haray merci, voilà, voilà, ɓe Kundara ɓe no natude nodda ɗon andi, ko ni goɗɗo si woni parti ko hoɗirɗa ɗon, il faut que waɗa mo soutenir, woni soutenir townamo. Nodda anda vraiment ko hunde wottere nden, haray kadi wa ƴettu goɗɗo ko ligne, arta e makko. Allo? Allo, assalamu alaikum. Allo, assalamu alaikum. Haray ittoɗo ma en. Haray on ɓuyta télé on si wawa men yewtugol e amen, on ɓuyta télé on si noddon ko télé. Sinade nga watta famude ko lo ngandi, pay ko ngandi ko Tama Diallo kan kadi ko wadde ko Kundara ɗo hoɗi. Vraiment ɓe ngon wadde bientôt enen e makko tournée men on ɗo ngandi enen e makko en yahay partout ton, ton e Termese ha e Gingan ton, ha e Fanga ɗon. Ɗo andi ɓe Fanga ley, Fanga dow, en accala e goto. Haray samne nga ɗo yaltude ɗo. Allo, allo. Allo, assalamu alaikum. Ok. Vraiment, pedi ngon wadde ko foti ko laba, ɗo ngandi. Vraiment, ngal wadde ko foti ko laba, ko mo Kundara. Haray, ɓurta margo mo soutenir, ɓurta margo mo doole. Naten ko page makko, ko page makko YouTube, partage lien on. Ok, mo doole dal. Parce que neɗɗo dal, arde dal, kanko o yaltinay ko woni e makko kon. Enen ka hettoɗen. Hettoɗen. Wawi waɗde ko haray, wawi ƴetto goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mi yiɗi numéro mo on ko télé gami ɗo noddude. Ah, inde nden e yettode nden nodda men on to? Min ko Rayanatu min nete ko Mbuuru mi woni. Rayanatu Mbuuru ka? Ah. Hay, andi nane ɓe jam ñaajo noddi, kadi ɓe Mbuuru ɓen kano hino noddude. Minen kadi ɓe noddi, ɓe no yiɗi minen kadi. Ah, Rayanatu. Hay no yiɗi numéro o, men noddi. Awa, Rayanatu ko on ɗe Guinée? Minen ko Labe woni ka amen. On to e Labe? Ah, Kurula. Kurula ka, Pobo Dara ka, Kurula ka. Ah, dawol ko ko wala mere ni sayfon non ne wala mi tawde. Ala problème, wannan sayfon ɓe Mbuuru ɓen fof ara men salmini ɓe. On ki sayfon hombo hombo? Na? On ki ɓe, on ki sayfon hombo hombo ko to okka ton ɗon? Mi hokkay ɗon Guinée ɗo ɗen fof. Aha. Ii, mi hokkay kaawal ngal ka wonɗo ɗo Yoff. Kaaw mon Alpha wonɗo Yoff. Ii. Aha. Alpha Burga ya nani wonɗo Yoff. Ko affaire ɗo. Aha. E hombo kadi? E Guinée ɗo ɗen fof. Ah, e monsieur on, ngala monsieur on heɓaaki taw. Ah. Salmina ɓe fof. E lande ɗum sayto en welti. Ah, ok, merci. Merci beaucoup. Voilà, Régie. Haray merci ɗo wani kadi salmi ɓe Mbuuru ɓen, oto kadi ko Mbuuru woni mo daarde ɓe connecti ko Jama TV, ɓe ndaarde émission Artir 224 DJ Lamzo, émission musique total, émission total, ɗo nganndi ko total, ko ambiance total quoi, ɗo nganndi, haray waɗi ƴetti goɗɗo kadi ko ligne kadi arten. Allo? Allo, assalamu alaikum. Allo, assalamu alaikum. Waleykum salam. Inde nden e yettode, ina nodda men on to? Waleykum salam, ɗo e jam? Jam tun, alhamdulillahi. Jam tun? Ko Kadiatou Medina. Kadiatou Medina, on to e Medina? Rue 23 angle 18. Rue 23 angle 18. Haray on hokkani ɗon hombo e hombo? Allo? Allo, waaw. Ɗon hokkani ɗon hombo e hombo? Allo? Ah, ok, ok, merci. Voilà, voilà, haray kadi ko Kadiatou Medina. Mo jooɗi ɗo e Medina, rue 28. Haray salmini mo fota fota wona seeɗa, ɗon anndi ɓe Medina ɓe kam ka vraiment ɓe connecti ɓe ndaarde DJ Lamzo. Vraiment, ɗon anndi émission on ko fii men. Haray ko naati waɗen ambiance total, ɗon anndi ko article 224, hara ɓe Kundara ɓen. Salminen ɗon kadi Lamine Touré. Lamine Touré salminen mo foto foto wona seeɗa. Salminen kadi Sidi Dawiyaji, président Sidi Dawiyaji. Salminen ɗon kadi MBG, MBG 224. Kamɓe kadi ɓe joɗɗo. Hara ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Kono fewndi toon? A ine nden e yettoore nde? Ɓut télé on, ɓut télé on. Haray ɓuɗa télé on, oɗo, o ɓuɗa télé on si wani famondirgol. Haray salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen kadi ɗon Sidi Dawiyaji. Kanka salminen fota fota président Union Termese on. Kamɓe kadi ɓe jooɗi ɗo e Dakar. Ɓe wadde ɗaali piiji ɗan ala hoore ma vraiment no foti no labba. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam. Haala jom. Eyo, ine nden e yettoore nde, hiɗo nodda men on to? E nodda on ɗo Wakam. Wakam, on te Wakam. Eyi, fof no e jam. Awa. Allo? Mi ndaara ɗo émission mon o. Ah, merci beaucoup, merci. Haray ko fii mon. Awa. Merci beaucoup. Émission mon o no wela men han, no walano men han. Wallahi ko fii mon, ko fii mon. Men ke tawi meɗen waɗa dal ko fii mon, na fii amen. Awa. Hara wattano ɗon musique ko Fiskila o. Fiskila ka? Fiskila, pellet, pellet makko ko yimi ɗon Pulaar o. Mi anndi, mi anndi Fiskila, an kay sa woli tun hay lanni ɗum anndi men kadi gonga ceerno Coppi. Mo kala e men. Yo, ko yo wattana ngon ɗon, sabu ɗo émission mo ñande o mi suivay mo, je ñande no mino yo wattana musique o wattali mo. No, anndi kadi so woni auditeur ɓe no ɗuuɗi, anndi kadi woni kadi il faut que men ñawlo on seeɗa, anndi. Kama o faama émission on ko seeɗa quoi, wona ha niɓɓa ha ɗum, ko seeɗa tun, mo kala ko seeɗa jeyi. Awa, problème ala. La votani on onon Jama TV. Bonne chance. Ok, merci, merci. Merci, voilà, non, ko ni vraiment kan kadi mo votani men Jama TV. O anndi are émission o wona min tun wonɗo, asi mi yaldi joni woɓɓe kadi no natude, golloɓe no ɗuuɗi. Vraiment, Jama TV, o anndi na enen tun yimɓe leydi ɓen no ga, enen Pulaar no ga, Fulɓe Fula duuɓe no ga, dal wona enen tun, take télé ko fii fof. Télé wona fii neɗɗo gooto. Mais mo kala hara ɓe ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Wonno wayi, miɗo ni jam? Jam tun, ine nden e yettoore, hiɗo nodda men on to? Na wayno Kadiatou ni de. Mbeɗa nodda on Grand Yoff, Arafat. Grand Yoff, Arafat, ɗum ko takko police woni ka? Eyi. Mi anndi di ndaara, no wawi wasi mi anndi voix on seeɗa de, ko Kadiatou ka? Kadiatou Grand Yoff. Ko Kadiatou Bari, Gorée département, haray mo yurmo alanɗo ma Siré Dia, mbeɗa mangini koye mum no foti. Kadiatou ɓe wanni, lan anndi ɗum ɗon. Lan anndi ɗum. Eyi, haray mbiɗa faala yawtan noon Alzaya on. Alzaya ka, Alzaya hombo e mum? A, tomba ko keso. A hokkani mo hombo e hombo? Mi hokkani mo Bindo Ba. Har, e Billo Ba. E Fatmata Bari. E Fatmata Bari. E Aldo joni e depuis Yoff. E Aldo depuis ɗon, ono sa walani ne makko are min ngaldi ɗum ɗon. E hombo kadi? E Alzaya. Harana noon, harana noon innoɓe ala crédit ɓen ka, jottoɓe inna ala crédit kañum. Eyi, haray mbiɗa habbi so ngon. Hara ɓe jooɗi ɗon, hara ko yiɗa boy ɓe nawni. Awa. Ah, mi acci, mi acci, mi acci, mi acci. On anndi ani Fatima ko yette Badio quoi. Merci beaucoup. Merci ɓe Grand Yoff ɓe. Ɗon anndi kadi samnen fota fota, samnen kadi ɗon Fatima ɗon e Grand Yoff harana. Lokotoɗo crédit on, hara ƴetten goɗɗo kadi ko ligne. Allo? Allo, oui. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam. Inde nden yettono, hiɗo nodda men on to? Eyi, ko min Sara Bara. Sara Bara depuis HLM Rail ba ka? Wakam. Ah, Wakam, Sara Bara, waay, waay, Sara Boy King Boy Dance ka? Ya, ya. Yeah, no waay, hiɗa e jam, frère? Jam tun nan. Ah, no welde noon? Ay noon ka. Ko hombo mo hokkanta ɗon Sara Bara? Aɗa anndi Wakam on, vraiment anndi Wakam Dija Lamzo, ko Wakam woni. Ay noon ka. Sa yiya sika Wakam on kam waɗi suivre boy. Ah. Waaw, waaw. Waay Sara Bara, ko hombo mo hokkanta ɗon? Tati tati, tati tati, ha? Tati tati, ha? Ay noon ka. Ok, Sara Bara, merci beaucoup. Tati tati, mi hokkete moto so tati tati, inchallahu. Ay noon, tawi jiɗande. Mi yejjitataama Sara Bara, yow boy, yow, yow, yow boy, yow, duma la fàtte boy, yow xam nga loolu bu baax. Ok, bu ma fàtte rek, bu ma fàtte dama lay jëli si de. Non, de, ah, de, ah, de, ah, de, entani sorantewuñu, jarul. Nekkal foofu rek, garaawul. Waaw, baax na. Ok, jàmm rek. Ok, jooni jooni. Ok, merci. Merci, Saraba. Nice. Ok. Régie. Ok. Merci. Voilà, kankal mo joɗɗo e Wokam, ɓe namo Sarabara, King Boy Dance. On andi tan nani King Boy Dance. A wala ɗo Yan Boy Dance. Wala ɗon CBF, Junior City Boy, Diamond Family. A faami? Blue Douane. A faami? An accala e goto, ƴetten goɗɗo ko ligne kadi. Allo? Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Ok, voilà, merci beaucoup. Ɗon andi kankadi mo jooɗi ɗo e Wokam, himo wadde ko foti ko laba. Ɗon andi vraiment Sarabara, boy ko kandi groupe on, hiɓe ɗuuɗi ɗo. DJ Lamzo, DJ Lamzo ko fii maɓɓe haray ɗen. Ko télé men, émission men Artiste Sans Figa Jama TV en direct haray. Ɗon andi DJ Lamzo ko fii mon, en accat hay gooto. Haray salminen ɗon kadi ɓe Timbi Madina ɓen, ɓe Leeluma. Ake, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo. Way DJ Lamzo. Way, mawɗo. No way, ine nge yettone? DJ Lamzo ko lanɗo, ko tondi ton. DJ Lamzo ko lanɗo. Allah ko Mister Mengama ka, Mister Mengama. A wayi non. Ah, ine nge yettone, hino nodda men on to? Ko min Amboy Kane. Amboy Kane. Min depuis Wakam. Depuis, ah, Mister Amboy Kane. Amboy, way, ko mo ñawlo ma crédit? Allo? Ko mo ñawlo ma crédit min ni? Allo? Allo? Wa, min ko mo ñawlo ma crédit? Ñawli crédit. Ah, Mbacke, ma yow, ñu xamante nañu bu baax. Allo? Ok, voilà, merci. Kankadi ko Amboy Kana mo jooɗi ɗo e Wokam. Ɗon andi ɓe Wokam ɓen, vraiment kamɓe kadi ko ɓe watta ko no foti no labba, vraiment nan samni ɓe fota fota wona seeɗa. Haɗa ɗon samni ɗon kadi DJ Bella Joni. Samni ɗon fota fota kanka woni kanko waɗa ɗo émission. Ok, haɗa ƴette ko kadi ko ligne kadi. Allo? DJ Lamzo. Way, salamu aleykum mawɗo. DJ Lamzo. Inde nden yettone, na nodda men on to? Ala nodda ɗo ha Gawal. Ha Gawal. Gawal ɗum ko Guinée woni walla ko Sénégal ɗo ɗum woni? Ɗum MC ko Guinée woni ga? Ayo. Ah, la andi ko ma Gawal, aɗa Gawal e Kundar woɗɗondira. No waɗi ko Sénégal, Gawal ko musique Diop Soirée o waɗan ko ɗum. Dey, dey. Hiɗo nodda men on to? Régie, may, vraiment, velo, merci. O andi Gawal e Kundar woɗɗondira, mais so noddude men o mujja télé on, wawi en famondirgol. Si na ɗum, mi nanta on quoi. Onon on nanela, mais mi nanta on. So noddi on ɓuytay, o waɗay commande on ɓuyton télé on ha paron. Haray so nanela on, on nanela ko téléphone nantol lan. Wana ko télé nantol lan. So en nangol lan ko télé, waɗon hedde baɓɓe on ina on nanela lan ko téléphone, wata wongol. Il faut que ɓuyton télé on nanon lan ko téléphone. Kono so ina on nanela lan ko, on nanta lan ko téléphone, ko téléphone on nanugol lan e wata famondirgol. Haray merci, voilà, merci. Haray ƴetti ngal goɗɗo ko ligne. Allo? Ok, ok, merci beaucoup. Haray wawi ndaari yagol son kadi goɗɗo arten. Régie, arten ko plateau men, Artiste 224, DJ Lamzo ɗo gandi. Neɓata émission men on waɗa tirage à la fin, ɗo gandi. Tous les samedis hiɗen ɗo e Jama TV. Salminen kala wonɗo gollugo Jama TV, salminen kadi directeur ɓen, wonɓe ɗo ɓen, Aïssa, salminen ɓe kadi fota fota wona seeɗa, salminen Zemali, salminen ɓe fota fota wona seeɗa, salminen kala wonɗo waɗugol e émission Pulaar e émission Olof fof, salminen ɓe fota fota wona seeɗa, en gacci alay goto haɗa DJ Lamzo ko fii men, ko fii fop, mayen, ndaren, morceau arten ko plateau. Ah, voilà, voilà, merci. Jomba naati, Jomba naati, ɗo gandi. Vraiment, min ga ñande mi waɗi mariage am, on anday. Vraiment, hay ƴetten goɗɗo arten e noji ɗin. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Ok. Merci, voilà, merci, Jomba naati, Jomba naati. Ɗo gandi vraiment, kan kadi mo wadde ko foti ko laba. Ɗo gandi ñande mariage am ko min kadi Jomba naata e so Allah jaɓi. Haray, eɗon gandi, kadi 16 heures ɗo kadi, enen e DJ Diawo, si ɓurɗo seeɗa haray 16 heures 30, haray ko naat on ndawa suivre DJ Diawo, l'ami la jeunesse, non, ko DJ Nema quoi, DJ Nema, kan kadi vraiment. Ɗo andi ɓurɗo seeɗa ko onon e makko majjide ɗo e plateau on, haray kadi, aren ndaren kadi moto chef on. O andi chef on hande, mo mari concert molnaɗo Labe. O andi hande chef on, vraiment hande ɓe Labe, o andi on wayi Labe ko saare, Labe ko amen ko saare. Hande himo ton e Labe, vraiment hande chef on mo hande wayno ma Labe fof yalte hande. waɗa soutenir Sayfon. O anndi Sayfon vraiment, kala ko maari on e ñanden, yette ba, koyngal yette baajo majja e ɗon, vraiment waaji on no Sayfon. Bientôt kadi, ɗan anndi mi adda min kam, min kam ko sara men Kundara. Haray, may ndaare ndu ɗon. Haray kadi on anndi, DJ Lamzo, tous les samedis, hiɗen ɗo, haray ma ƴetten Sayfon, Nene Jaara. Nene, duwaaji men ɗin jaabike, Nene, duwaaji men ɗin janti, Nene. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Allo. Ok. Voilà, merci. So ɗo waawi noddugol on, itta buɗe télé on, ma en continue affaire on. Accu du ƴawa, Nene on, c'est ma ɗum continue. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Ok, merci. Voilà, so waawi noddugol, o waawi wolugol, mais waawa nannugol on, mais na noddu ƴetta téléphone on, ƴetta téléphone on ɗon, haray wata faamindirgol. Ok, haray on mbuɗe télé mon on, waawi faamindirgol ko téléphone. Haray merci, voilà, Nene, ayi nde, ayi de, ko ɗum mi haali. Sayfon, hannde himo ton e Labe, mo waɗde concert molnaaɗo ton e Labe, ɗon anndi, vraiment, Sayfon kan kadi, vraiment ko watta ko no mari talent, no foti, no labba. Ko ɗum woni musique guinéen. Hay ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Ok, voilà, hari ɓe nano mi change comportement, walla ɓe ñalan change, Nene, change, walla goɗɗo na Lamzo ni. Allo, allo, ƴetten goɗɗo. Allo? Allo, assalamu aleykum. Ok, voilà, sa woola, il faut que woola hano men wawde, wono men wawata ma famide gomma. Sina ɗum habba mi para, ɗum ɗon no yaltude nder ga quoi. Allo? Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, assalamu aleykum. Ina nen yettore nden. Ok. Voilà, ɗon anndi ɓe nana mi change comportement hannde vraiment, ndaaru. Tous les samedis hannde DJ Lamzo, machallah. Affaire bi day dem kanam rek, inchallah, day dem kanam rek. Daa lépp loo xam te ne da nga daa wadde, lépp loo xam te ne yaa ngi koy def, na nga góorgóorlu rek, nga xam ne tey dina métti, suba mu neex. Hannde wela, janngo metta. Kala ko jokkuɗaa o, woni fenaande ba, woni wujjugol ba, woni dal kala ko waɗɗa hunde ma, nga jokki ɗum, a waɗi ko ɓernde ma juste ɗa hiɗi. Ko juste ɗa hiɗi ko ɓernde ma, a jokki, a continue, a continue, a continue, vraiment ñande goo Allah wallete. Parce que Allah inni, wallay mo kala e ko faala e mum. Woni a yeewo bitiki, woni a yeewo ka coiffeur jo, woni ka tailleur jo. Kala ko waɗɗa ko hakkille ma, ko hakkille ma si ɓooyi, hay sa jannga walla hay sa annda goɗɗum, walla hay sa annda goɗɗum, a heɓa, a hetta important e mum. Sabu on important e mum, ya ha image on holla ma, walla ya ha an hoore ma annda vraiment ko watta kon no foti no laaɓa. Haray meti salminen ɗon, wa ƴettu goɗɗo o ligne ma ɗum. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa, ina nen yettoon, hino nodda men on to? Ko Medina. Medina. I. Ina nen yettoon nden? Ina nen yettoon nden? Ko Dalanda. Dalanda Medina ga? I. Ko morto mbo faalaɗa ɗo, walla ko mbo okkanta? Han? Régie. Ok, voilà, to Dalanda sira noddude a ɓuƴa télé ma on, si wa famde ko téléphone. A nanta lan ko télé to. Ko télé to, a nanta ko télé to, haray wata famde ko, il faut que nana lan ko téléphone. Harana ko télé quoi. Merci, voilà. Ala noon salminen Yaguba Koloban, Yaguba Terre. Ɗon anndi kadi kanko kadi vraiment nde bal feƴƴinode fof ko kanko wonno en sponsor gol e fii wallum conci ɗin. Salminen fota fota wona seeɗa. Salminen kadi hannde Mamoudou, Six Avenir Show, hannde o yii vraiment peɗin ko hannde no foti no laaɓa. Hannde ko Mamoudou Ricis, Six Avenir Show, o yii vraiment kanko kadi mo jooɗi ɗo e Ricis, rue 11 angle 6. Kanko kadi ko vraiment kanko woni innugo DJ Lamzo, ari ƴetta ko faalaɗa, wattaɗa ko faalaɗa. Ɗo ko an jeyi quoi, ɗo ko place ma, da ko place men en fof, mais vraiment dal kala jokkiɗo fii affaire artiste walla fii affaire DJ ɓe walla fii affaire ɗum noon, kala ko watta ko yaara yeeso, parce que hannde an hiɗa mari moyen, min mi ala moyen, mais hila mari jama, marɗo jama e marɗo moyen fof no fota ter, ɓen ɗiɗo no fota, yangiɗo e jannguɗo ɓen ɗiɗo no fota. Est-ce que on faami? Yangiɗo no anndi ko waɗa annda, jannguɗo kan anndi ko waɗa annda. Jooni yangiɗo e jannguɗo no fota. Marɗo jama e marɗo mbuuɗi no fota ter. On faami? Haray ko enen ngon ɗum ɗon fof. Salminen fota fota mo wona seeɗa kanko mo joɗɗo Medina rue 11 angle 6. Salminen kadi ɗo noon Grand Alpha Ngor. Ɓe Ngor ɓen salminen ɓe fota fota wona seeɗa ngacca hay gooto. Salminen ɗon kadi ɓe Sifti, ɓen Sifti. Ɗum ko Buntu Pikine, sa feƴƴi Buntu Pikine, kamɓe kadi salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Dalanda, haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Ok, voilà, mbeɗa salminama fota fota wona seeɗa. Salminama fota fota wona seeɗa. Haray téléphone on, si ɗon noddude, no woodi piiji gon ton, faame rek. Mi wolata ɗum ɗon. Haray may ndaaren Azaya, kesso makko on, arten ko plateau men ndeɓta haray émission men on. Wanna tirage quoi, haray may ndaaren Azaya makko kesso mo yalti nouveauté ɗe balɗe ɗo yalti mo, ɗe balɗe ɗo rek, ɗe balɗe ɗo, ɗe balɗe ɗo, may ndaaren Azaya. May! Non, non, ko soso non, mais no souci mane, no souci fone, no souci, non. Ko mi anndi to ko tanamu na, tanam yo mo na, tanam feeñe. Men man, Azaya moom, vraiment, lu muy def dafa nice quoi. Sa nani roi de musique soso ko Azaya. Ɗum ɗon, ɗum ɗon fof no apprécié ɗum ɗon e makko. Vraiment, Azaya moom ko watta kono foti no laɓa. Haray ɗon anndi, salmina mi ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo? On muyta télé on, on muyta télé on si waawa men noddugol men. Télé, so on inni allo tun, hara joti commande on, ɓuyton télé on, si wawi ko téléphone nanto men, on nanta men ko télé. O faami, haray vraiment ko wonno ka Azaya ko watta kono foti no laɓa, hara o yalta ɗo joni o salminama fota fota. Haray salminen ɓe Thiès ɓen, o anndi ɓe Thiès ɓen kam kadi vraiment ɓe noddi ɗo, salminen kadi ɓe Mbour. Ɓe Mbour ɓen kam kadi vraiment ɓe noddi, salmina ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen kadi ɓe Diamniadio ɓen, kamɓe kadi ɓe wawi noddugol ɗo DJ Lamzo. To woni kadi ɓe Kolda ɓen, ɓe Kunkande, ɓe Tamba, Gurel Diadji, Sare Moudou, Plateau, salmina ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen ɓe Daka, ɓe Daka Teli ɓen, salmina ɓe fota fota wona seeɗa, en ngaccaali hay gooto. Salminen kala wonɗo, kala connectiɗo Jama TV no ndaade article 250 DJ Lamzo, ɗon anndi DJ Lamzo ko Paykun Janday. Si Paykun Jandi tun, haray lanni. Salminen fota fota wona seeɗa, haray ɗon anndi émission on yettama ba, haray, comment dirais, kala yinoɗo ko welari ɗum, haray meɗen torimo yafuye, haray kala yiɗo ko welta ɗum e nder émission o, haray ko ni men faalirano, haray dal émission o ko fii mon. Tous les samedis, haray iɗen ɗo ko émission men article 224, haray salminen kadi jooɗiɓe ɗo ndaarɗen ɗo, o nder salon men ɗo, salminen kadi ɗon DJ Diaw, kankadi mo jooɗi mo ndaarɗen vraiment kankadi bientôt, enen e kamine bientôt, si ɓuri ɗo seeɗa enen e makko ɗo e Jama TV ɗo nganndi, DJ Diaw, DJ Nema. Haray en ngacca hay gooto, haray merci, voilà bok, haray merci DJ Lamzo, haray ma en accide, men accide on e Binet. Haray sonji lannda ɗin kadi no ɗi tegete. Sonji lannda ɗin, inchallah, haray ɗi tegeede, haray émission on daali. Chaque jour no woodi, chaque jour no woodi. Na no DJ Lamzo tun. Kono kala wonde kadi émission kadi ko naati noddon, yewtidon e makko ɗo nganndi, DJ Lamzo ko fii fof. Haray salminen kadi ɗo régie e boobo mum on Binta Boobo, salminen ɓe fota fota wona. No jooni ko ɓe ngon ko min esiraaɓe. Régie jooni ko min esiraaɓe quoi. Jooni ko min esiraaɓe jooni. Esiraaɓe an noon, haray Binta Boobo ɓeyngu an. Haray merci régie, ma en ndaaren Binet, arten ko plateau men. Haray merci, mi salmini fof. Salmini ɗon ɓe Grand Yoff ɓen, ɓeyngu an noon Kadiatou, bébé an noon Fatima Grand Yoff, en ngaccaali hay gooto e gooto. Haray merci, voilà, DJ Lamzo, samedi prochain. May!